Salamu aleykum, bisimilla mon onon téléspectateur yeɓoɓe télévision Futur Média, bisimilla mon e yewtere nde min gaddani mon hannde. Yewtere nde gandanɗa noon ene fayi eko wiyete coronavirus. En jii guila nden ha joni ko wone wadde e leydi meɗen, ko wone wadde également to caggal leydi. En jii to Europe, to Amérique, to Asie, to Océanie, to Australie également. En jii ko wone wadde toon foof. Hannde noon en gari en jiiɗi haaldude e bandiraɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi, wonɓe kadi e caggal leydi ndi, eko fati e ñaw on ɗon, ko fati ko gandanɗa kadi ko sabuɓi ɗum, holto ummi, hol hannde nde mbaɗɗen, holno waɗi feere hannde ha yettiɗo e leydi men ndi, guila mande yettiɗo hen, holto jareteɗen hen. Ɗum ɗon foof noon eɗen jaada hen emo gandanɗa ko neɗɗo mo gandanɗa ene liggo ko fati e urgence uji, ko fati ko gandanɗa foof ene fayi e cellal, e ko gandanɗa ene walla ɓe gandanɗa hannde ene cohli wallede. Ɗum noon ene bismo mo gandanɗa hannde eɗen bismo ɗum e yewtere nde ɗo, eɗen bismo ɗum ɗo e galle e télévision Futur Média. Omo wiye Alioune Boly. A salminama. eyyi ceerno Alassane mi salmini on, mi juurima on, mi salmini auditeur uji ɗi foof. Bisimilla ma e galle ɗo, bisimilla ma e télévision Futur Média. Hannde no mbirumi ɗum joni ni eɗen jewta eko fayi e coronavirus. En jii guila nden ha joni nde fuɗɗi nde ɗo to gandanɗa to Chine, ene woni to Asie. En jii hannde yettima ha ɗo e continent Afrique, ha yettima ɗo lewru ɗiɗi, nde yarate e ɗiɗi mars mo gonɗen o. En jii yettima ɗo henne noon e Sénégal. Ha hannde en yeehi ha en ɓenni temedere eko fawi eɓe gandanɗa hannde e keeɓi e ñaw o. An ko adoye ɗum foof en keeɗima hannde ɓe gandanɗa kañumen kalfina ko fati e cellal e leydi ndi, ko fati e ko ɓe toppitade ɓe gandanɗa hannde kañumen keeɓi on ñaw. Holno jiiruɗa situation hannde ha en jeehi ni, en mbiyama wonɓe gandanɗa hannde ɗiɗo keeɓi hen situation ji ɗi gandanɗa hannde ene huula seeɗa. eyyi jarama Alassane, adi foof kono mbiruɗa ɗum ni, andi épidémie ji mbaɗi ni, manam pandémie so yonti, hunde nde toujours fuɗɗoto ko nokku goto, mais wona ɗon haɗata, ne wawi ñifde e nokku o sah, mais hatta waɗat déplacé. Immo par exemple Asie hono no waɗi ni, ara Europe, immo Europe yimɓe ne kulanno ina ara Afrique, mais o waɗi virage o yeehi Amérique. ɗum noon o firtani en dañata part men, ma enen gueɗal men nan ara. Donc ɗum noon ko premiére hunde nde ganduɗa yimɓe no poti wattude hen haqqille. Won hilifaɓe mawɓe ganduɗa ko liggoto ko organisation mondial de la santé, won saaha goto hen wiyete ko docteur Socé Fall, ko sénégalais, kanko e hoore makko iɗi wiide ça fait presque 3 semaines joni tati, o wi sénégalais en africain en kamɓe foof yo mbat attention, yo mbat préparé, saabu hunde nde koko jogori arde, koko yettoto ɗum. Te sa ƴeewi leyɗele Afrique ɗe 54 ɗe foof presque joni ko ɓuuri moitié o dañi ñaw o. Enen Sénégal en jeeyama presque ɓurɓe dañɓe ɗum ko ɓuuri wonde law depuis le 2 mars, hono no ciftirɗa min ɗum. Ɗum ɗon nak firtani haydara, par ce que ko wayni minen e komin janggi e ko wayni ko hunde nde ganduɗa yimɓe poti waɗa préparé minimum ko lebbi 6 ha hitande, walla ha hitande e feccere 18 mois, c'est à dire c'est entre 3 mois et 18 mois. Donc hande enen presque 2 mois tan dañɗen, mais kam eɗen jetta Allah, saabu vraiment systéme de santé men, docteur eɓe men ɓe ko ɓe jamreɓe, saabu eɓen kaaɓe no fewi jamma e ñalawma, ɓe ɗanaki. Min mboɗo jokkodiri e mabɓe, ɓe jiiɗani soɓe wonɓe ganduɗa sah hay ko ɓe ɗanota ko waktuji 3 walla 4 e ñalawma, guila nde affaire nde fuɗɗi, tellement eɓeni kaaɓe pour sowde yimɓe ɓe. ɗum tagi eɗen jetta Allah e ballal Allah e caggal duwawuji ɗi. Hande sa ƴeewi Sénégal ala taw mayɗo hen, mais won leyɗele ganduɗa ko kawuji 5 6 tan jogui, a nani déjà mbima yimɓe ɗiɗo tato mayi hen. Donc vraiment eɗen jetta Allah, eɗen jetta aussi docteur eɓe, eɗen mbaɗa ɓe vraiment encouragé, eɗen goni caggal mabɓe. Gonirten caggal mabɓe nak wona tan e haala c'est extrêmement important ko kala koɓe mbi e mesure ko wiyete mesure barrière, manam ko potɗen wadde ha virus o wasa continue na raaɓa hakkude neɗɗo e neɗɗo, eɗen poti ɗum wadde respecté jamma e ñalawma. Jamma e ñalawma wona tan entre 20 heures et 6 heures du matin, dedet
ko jamma e ñalawma ɗum ko comportement mo gandanɗa eɗen poti ɗum wadde hannde sen mbaɗi ɗum inchallahu rabbi hay so hunde nde ari ko wiyete vague par ce que pandémie ko noon virus o ko par vague ardata so vague o yettima aɗa andi ɗo joni ko vague uji tokosi dañeten chaque jour 10 cas 12 cas 20 cas ma jour goto malheureusement yon ko vague mawɗo arata mais sen mbaɗi respecté ko docteur en mbi ko tan inchallah ma en jalta ma en gartu hen so ɓoyi seeɗa ma en gartu ko gandanɗa docteur ɓe guila nden ha joni nana kaala ɗum président de la république ni Macky Sall wonko ƴetti hen ko fati e décision ji ɗi gandanɗa hannde ɗin fof ma en gartuɗen e nder yewtere nde kono coronavirus hewɓe nana hannde ene haale ɓe ganda ko heewi bandiraɓe men ene wawi won hen ni janggani ganda ko ɗum firti hayso mbiyama ni ko ni mbattani nden to ɗa ganda holko mbawaɗa haalande bandiraɓe yewoɓe hannde télévision Futurs Médias ko fati e coronavirus on eyyi coronavirus ko hono no inde nde wi ko virus ko bone gaddowo ñaw tokoso nak ɓurɗi famdude eko addata ñaw virus a wawa ɗum yiide hay so tawi ko microscope optique normal a wawa ɗum yiide ma mbaɗa microscope électronique mo ganduɗa ko mawnin hunde nde mawnina ɗum ha wona presque des centaines de fois des milliers de fois ko nden mbawata yiide virus o on virus nak ko virus mo ganduɗa hoorema hono no virus gaddowo mabɓo aɗa andi mabɓo ko virus addata ɗum c'est la même chose heddi tan noon oɗo ko kesso pul ɓalli men enen ɓiɓe adama en ɓalli men ganda oɗo virus donc ɓalli men pewnani ko wiyete anticorps manam soldateɓe gandanɗa nani e nder ɓalli men ne kaaɓa kala ko ari taw jeeyaka e ɓandu men naata hen ɓe kaaɓe ɗum ɓen soldateɓe men ɓeɓe ganda oɗo par ce que ko kesso ko ɗum tagui no omo waɗa bone mo wattanimo donc en attendant nak o ande malheureusement il faut que mbawɗen wadde tan ko wadde feere ha wasa nadde e nder ɓandu men ko ɗum ɗon tan mbawɗen wadde par ce que kala nde naate e nder ɓandu men hannde ko ma Allah faabo tan mais wona kam aɗani mabɓo a maɓɓete joɗɗa balɗe ɗiɗi tati nayyi joyyi pre gimmoɗa jaaha lawol ma mais oɗo wona noon yarata ko par ce que tagui ɗum nak ko virus kesso nak ne ara presque duuɓi capannayyi foof walla capanɗe joyyi ma yi virus kesso ara e aduna he oɗo virus wona kañum tan 1918 première guerre mondiale o 1918 waɗino virus garɗo virus on ɗon ko virus bonɗo wiyete ko grippe espagnol wari presque 150 millions ɓiɓɓe adama e nder aduna on ɗon so yawti won goɗɗo garɗo wiyede no wiye virus Asie 1957 1968 grippe virus Hong Kong o wiyete virus Hong Kong koto leydi to ɗum yaltito ko noon innirte quoi hono oɗo wiyete coronavirus Chine par exemple donc ko hunde ganduɗa ara saaha foof addi ɗum nak ko hande en natti wadde respecté ladde nde enen ɓiɓɓe adama cikkaten ko enen ɓuuri enen dal manam Allah tan ko enen tan windi en jahat eɗen taƴa leɗɗe eɗen mbaɗa déforestation mi andan ɗum wiyete pular ha gandanɗa hoorema en gondat e contact e hono ɗiɗo virus aji taw nden kamɓe ko toon ɓe goni e nder ladde nde ɓe garani e men mais ko enen jahata tawen ɓe malheureusement donc ɗum waɗi environnement aussi il faut mbaɗe ɗum respecté par ce que sona ɗum ɓuurat hewde ko hono virus aji ɗiɗo wonko yoftade ni ala kulli alin c'est à dire wonko heewi ko Allah windi nane e nder ɗum ɗo e foore en laddeji men ni taw en ganda ɗum taw te ɗum ɗon nak kam virus aji ɗi nani hen donc seɗen jaaha eɗen taƴa leɗɗe eɗen mbaɗa ɗum ɗo déforestation en mbattani respecté environnement bon ala kulli an wodat jour mo gandanɗa ñalawma arat en kawrat e virus kesso ɗum waɗi hannde en jettima hen eɗen ciftonoro yeeɓoɓe men ɓe Sénégal hannde ɓenni ko fawi temedere e capantati e jeeɗiɗi e nayo ɓe gandanɗa hannde nana e ñalawma hannde mo tolniɗen nana hannde hôpital uji ɗi gandanɗa hannde e nder région ngaji ɗi memi ɗi ko fati e Dakar Fatick Thiès Saint-Louis Diourbel e Dakar ɗo henne nana toppito ɓene toppitoɓe toon ɗum ɗon foof en jii noon wonko gandanɗa kadi virus o e hoore muɗum wonno dariri hakkude mum e enen yimɓeɓe en jiino raaɓirta holko mbawɗa wiide hannde eno raaɓirta ni hewɓe kañumen ko rabde nde kuuli no raaɓirta ni kañumen ene haawiɓe seeɗa holko mbawɗa haalde hen eyyi aɗa andi virus sa ƴeewi par exemple virus mi tottuma exemple virus gaddannoɗo Ebola oɗon ciftora Ebola on ɗon
hade mum rabde hade neɗɗo wawde rabde neɗɗo tan ko ma wona contact avec les ko wiyete fluide manam so tawi ko warñede walla ko ƴiƴam neɗɗo walla ko kala ko ganduɗa ko yaltata ko taw no hecciɗi no yalta e neɗɗo tuute ko way noon ɗum ma jomum ma goɗɗo neɗɗo goɗɗo waɗa ɗum contact nde heɓa ɗum mais oɗo virus nde o immi e ɗum ɗoji ɗi e animaux ji ɗi naati e yimɓe naati e premiére neɗɗo mo naati o yeehi toon o waɗi adapté o yeehi ha jooɗi wawi joni neɗɗo on ɗon raaɓi ɗum neɗɗo goɗɗo holno raaɓirta ɗum contrairement e virus Ebola oɗo no wawi wonde e islare sa isli walla a ɗojji won ndiyam yalta e nder hunduko ma walla e kine ma an a yiyata ɗum a tiyata ɗum won yimɓe sah sona kaala yiyat tutaɗe ne jalta e kunoɗe mabɓe taw wona haydara donc kala no neɗɗo isli walla no neɗɗo ɗojji wonko yaltata on ɗon liquide jalto noon ko on ɗon so memi neɗɗo goɗɗo ko nden raɓata ɗum holno raɓirta ɗum ko so tawi memi ko wiyete manam guite neɗɗo o walla hinere mum walla hunduko mum par ce que ko ɗon mycose ko wiyete mycose ko ɗo ne heewi gueɗe tati foof ne dañi mycose uji donc so ndiyam ari to naati toon naatirta nak ko junngo souvent par ce que ko junngo ma memata nokku taw neɗɗo o isliɗo wuppiɗo microbe o virus o an gara fawa ɗo junngo ma après ƴetta junngo ma mbaɗa ɗum e nder hinere ma walla mema yeeso ma dal tan virus o naata ɗum waɗi eɓe mbiya yimɓe yo yimɓe cooɗo juuɗe maɓɓe cooɗo juuɗe maɓɓe par ce que no usta daabal ngal wona ɗum ɗon tan arita raɓodirde nde mais so yimɓe ɓe batti soodade juuɗe mumen ɗum ko no waɗi importance so aussi yimɓe no ɗojja walla no gisla au lieu que ɓe goppa mbaɗanira ha ticho walla ɓe tuuta ɗo naga a waɗat ni junngo ma ganda hoore ma kala ko yaltata ɗo haaɗata taw a watta ɗum wasare e nder yimɓe ɓe te aussi wonko wiyete distance sociale manam hakkude neɗɗo e neɗɗo ɗo joni min e ma no joriɗen ne no moƴƴi saabu min somi isli walla mi ɗojji ko yaltata ko wawa wadde 1 métre walla 1 métre 50 yettoma maximum ko 1 métre donc yettotakoma mais a yet hande yimɓe ɓe eɓe mbaɗiri tacce nani tan mbaɗa ara mbaɗa yiye dente ɗe yimɓe no naate magasin yimɓe eɓe mbaɗa ɗum ɗo duñodira te ɗum foof koko gandanɗa hoorema no adda raɓodirde so tawi goto tan neɗɗo dañi hen ñawo no wawi rabde wonɓe toon ɓe foof ko ɗum tagui yimɓe mi mbiya mbaɗa ko distance sociale o bon mais kam ko ɓuuri hen wadde fayida ko woni neɗɗo waɗa feere ha sooɗo juuɗe mum sooɗo tout le temps kala nde dañɗa occasion ya sooɗo ñalawma o surtout nak sa yalti garta galle ma haadema wadde sa naati galle tan salamu aleykum bisimillah sooɗo d' abord en jii guila nden ha joni ni halfinaɓe ko fati e cellal e leydi ndi e président de la république ni ene siftonora ɗum yimɓeɓe foof en jii e vidéo goto kanko président de la république omo holliri ni holno soƴirte e holno waɗirte sa paari ɗen foof hande ko mesure aji ɗiɓe gandanɗa ɓe ƴetti ɗum pour hollude yimɓeɓe holno mbawi rentirade on virus holko mbawɗa siftonorde hen hande bandiraɓe men yeeɓoɓeɓe ko fati e noɓe mbawi rentirade hande ha virus o wasa yettade ɓe eyyi ayi sa yeehi ha mawɗo leydi andi laamu ko Allah hokkirta hono no wiyete enen ko ɗum woni ko gonɗinɗen ko ganduɗen neɗɗo so yeehi ha woni kilifa waɗi holli yimɓeɓe lawol wi attention wonko kewi enen fof eɗen jiiya ko kewi ko haalata ko eɗen jiiɗum e leyɗele goɗɗe eɗen jiiɗum e Italie eɗen jiiɗum e Espagne eɗen jiiɗum e France eɗen jiiɗum hande États-Unis eɗen jiiɗum Angleterre ɗum ɗon yimɓeɓe poti ko wattude hen haqqille wona cakan aɗa andi yimɓe ne mbawi gongdinde sah coronavirus no woodi mais taw yimɓe koɓe mbaɗɓe négligent ƴettir ɗum ko cakan dal ƴettir ɗum cakan non ay affaire nde woppani président ay o sa yi président Macky Sall waɗi ɗum hay kanko e hoore makko affaire nde so rentaki yanate makko heccanki tan ayi premier ministre Angleterre kanko woni cakkitiɗo hen ha to Canada debbo joom suudu premier ministre Justin Trudeau debbo makko hanki won ministre français goto ndeysan Patrick Devedjian kanko kam o hankadi affaire nde sax warimo nani tan aɗa wiyami won avocat baɗɗo célèbre nani kañumne heeɓi hen donc en jii oɗo Guirassy ancien député ancien ministre kanko heeɓi ɗum Allah wallimo o saframa ha o selli kanko donc il faut que yimɓeɓe gongdina ɗum ganda nak
a hunde nde te ko kalen ɗo ko waɗi importance wona médecin ji ɗi tan kaɓata ɗum non to ɗum tolni ɗo hankkadi ko sinno arano tawo sinno e natani e leydi ndi mbiyen goppu médecin ji ɗi e gouvernement o ministre de l' intérieur en ɓe mbaɗa ɗum géré mais ɓaadi tan hisi naati nder leydi ndi hankkadi ko neɗɗo fof woni soldat neɗɗo fof woni médecin neɗɗo fof woni c'est à dire mbiyatmi woni médecin woni ko ndewa eko médecin ji ɗi mbi ko les mesures barrières pour couper la chaîne de transmission sen mbaɗani ɗum so tawi tan en mbi mi jooɗo gallam kono woppa tan président de la république gouvernement o e médecin ji ɗi non ɗum martata sabu na jogui ko wiyete transmission communautaire manam hunde nde hankkadi nani e nder yimɓeɓe waaw donc neɗɗo ne wawi immade tan ñaw a anda sah pourtant aɗa jooɗi galle ma yaltani en mais won erreur mo mbaɗɗa won jour goto ma taw a yalti a yeehi to boutique to walla a yeehi to marché to walla a naati e auto a memi ko ganduɗa virus o nan hen donc ko neɗɗo foof foti wadde respecté ko mesure barrière uji ɗi voilà ça c'est extrêmement important justement aɗa haalanno ɗum ene waɗi fayida no fewi ko ganduɗa hannde ko mesure aji e foof en jii nde fuɗɗi nde président de la république nde yaha ɓooyi en guddi frontiére uji meɗen avion yahani yimɓe ndewani less hakkude men e Mauritanie uddama hakkude men e Gambie uddama hakkude men e Mali uddama hakkude men e leyɗele ɗe gandanɗa taari men foof guddama hatta ha joni eɗen daña ko wiyete cas cas contact cas importé woni ko gandanɗa hande ummiɓe caggal leydi en gaddi ɗum en jii ko wiyete cas communautaire ari ko hesɗi hen ɓooyani en jii également cas contact waɗi woni kawuji ɗi ganduɗa guila nden ha joni en jii no ministère de la santé joguiɓe ko fati e cellal ene kaala ɗum saaha foof an ɗum ɗon foof hande holno jiiruɗa ɗum en ponno adade nde wiya coronavirus fuɗɗima aɗa sikki nden ponnoɗen uddude frontiére uji men walla no mbaɗɗen ni ko noon eyyi no mbaɗɗen ni Sénégal no waɗini e leyɗele heddi hewɗe ko noon kono heddi noon ƴewata ko malgré frontiére uddama aéroport uddama c'est à dire frontiére aérienne frontiére terrestre woni frontiére nde hakkude Sénégal e leyɗele taariɗe foof less leydi hay goto dow asama avion arata mais hatta yimɓe hewɓe naati e nder Sénégal hewɓe naati ɓe naati par ce que ɓe ndewi koye laabi ɗi gandanɗa wona laabi officiel surtout won yimɓe ganduɗa gonno caggal leydi ɓe kuuli hankkadi ɓe naati soɓe gaari gimmima hedde Mauritanie wona Rosso ɓe ndewta ɓe goppat ha jamma ɓe jaaha ɓe ƴetta laaɗe ɗe ɓe naata ɗum hay goto wawa wadde ɗum contrôle ɗum ko neɗɗo e hoore mum foti tinnade e hoore mum surtout aussi rewa ko l'islam wi ko enen ken julɓe pour la plupart mais hay catholique en kamɓe ne mbi ko so hunde tawima ñaw tawima nokku jooɗo toon hoto ara aɗa raaba yimɓeɓe annene sa nani ñaw nan nokku hoto yaa toon aɗa adda probléme donc fermeture frontiére malheureusement wona ko gandanɗa hoore ma no wawi wonde 100% ene wawi wonde peut être 80% mais a yi han toujours rewoɓe less woɗa rewoɓe less ɗum heeɓi en Sénégal actuellement ne heewi woni frontiére uji partout yimɓeɓe naati kawuji importé ɗi jeyata joni wonnak arnoɓe e nde décision o ƴettande il y a 2 semaines et demi des choses comme ça won arɓe wonɓe gandanɗa nde ministre o haali ɗum dimanche wi ko mercredi foof avion ngaji nattat ɗumen keñi tan ɓe doogui ɓe naati yawi beaucoup de monde arɓe naati won hen ni nangganoma e frontiére uji ɗi eɗen ciftora ɗo e Mauritanie e to Maroc to également voilà ɓe mbaɗanoma ballama ni ha gaari ɓe pawama ɓe mbaɗama ko wiyete quarantaine manam ɓe mbaɗa ber balɗe 14 ene ndaare mais won gandanɗa woni probléme ñaw o ko ñaw no wawi wonde nder neɗɗo ɓandu neɗɗo taw jomum tinata haydara asymptomatique ɗum woni sa nani asymptomatique ka asymptomatique woni neɗɗo mo ganduɗa ñaw o nani naati e nder mum nani yaha sohlaji mum e nder ɓandu mais jomum ne yaha hajuji mum mais on ɗon omo wawi rabde neɗɗo goɗɗo donc on ɗon so ƴetti avion ari hay so caméra ji gonɗi aéroport ɗi ɗuminimo jeyata ɓandu makko wulani haydara ɗum nani donc o natat donc ko ɗon woni caɗele ɗe ko ɗon garti ɗum taki ɗo ha semaine prochaine inchallah manam arnoɓe foof ma en dañ hen ko leeri joni normalement eɗen poti wasde nande cas importé
ɗo e yontere tan par ce que ça fait déjà presque 15 jours nde ministre o haali affaire fermeture des frontières aériennes et tout ça donc so tawi no continue ça veut dire que ni won ganduɗa hoorema ɓe ndewi ko less ene ngara eɓe cuuɗi eɓe ngari eɓe naati e nder wuuro ngo justement sah kaalen e ko gandanɗa kadi ko hunde wande fayida nde ɗum noon fof waɗi président de la république wonko ƴetti en jii couvre feu ƴettama état d'urgence waɗi en jii habitude aji men no gurriranoɗen hannde woodi hen ko heewi changé e nder leyɗele kewɗe kadi e aduna fof en jii no changé ri ene wayno eɗen mbawi wiide leyɗele ɗe fof hannde goto fof nana ndaara holno wawi wadde feere ha haaɓa eko gandanɗa hannde ene jakli men no feewi e ɗum ɗon fof hannde an état d'urgence on ɗon e couvre feu aɗa sikki sen continueri noon ɗo e balɗe garoje ɗe ene wawi wallude en ko no feewi inchallah ɗum kam no lisna siirimi ko mesure moƴƴo saabu ayi en mbawano continude wurde holno gurdanno ɗen avant état d'urgence e couvre feu no ƴette ɗum ɗon sen mbaɗi ɗum woni enen fof hankkadi en dañi probléme virus o ko ɗum tan heppi aɗa andi virus o ƴettata ɗum ko way kono soldat ɓurɗo ƴoƴde e soldateɓe aɗa haɓa e mum virus o ko noon hoto ƴettumo tan mbiya ko virus mbayata kono ko neɗɗo mo ganduɗa ne jogui kabirɗe ɗe ganduɗa ɓuuri wadde grave e aduna o aɗa haɓa e makko te omo woni joom haqqille virus o so ari kala to yi yimɓe ɓe gandanɗa hoorema na mbaɗa mbukane na ndenta na mbaɗa guentelaji en na mbaɗa ko way noon mais ko ɗo virus o weltoto par ce que ko ɗum tan o yiiloto donc ɗum taki état d'urgence e couvre-feu no moƴƴi ko hunde moƴƴude heddi noon ko sen ɓurani rentade eɗen cooɗo juuɗe men eɗen mbaɗa feere ndewen ko docteur en mbi ko eɗen jogoriyade eko wiyete confinement total e ɗum noon sah ko heddire men e waktu mo dokkaneɗen o heddi hen ko minute aji 5 danaka mbaɗen très rapidement tan kaalen assemblée nationale won projet de loi hokka kañum foti hokkude wiya président de la république état d'urgence o so gasi balɗe 12 ɗe laawol hokkimo yo continue gouvernance par ordonnance tout à fait exécution tan wonata ko hokkiri fof e décision hay goto wawata ɗum ɗo indi hen confinement total aɗa sikki eɗen mbawi yaade hen professeur Moussa Seydi wino sen ɓenni hannde temedere eko fawi sen ndenaki toon paaɗen leydi men no windori ni aɗa sikki hannde confinement total ne wawi wadde en jii enen leydi meɗen Allah hokkani men doole ɗen ɗon fof ɗe rokki leyɗele ɗe ganduɗa hannde ene jogui ɗum hani mbawi wadde ɗum aɗa sikki hannde sen mbaɗi ɗum est ce que tampinta bandiraɓe men hewɓe surtout eɗen ciftonora hewɓe hannde nana ene puɗɗi jaklude seeɗa par ce que jii holno guurirta ni dañanno koye so dawa pinane dawa kono ko heewi ussima hannde a hulani hannde sen mbaɗi ɗum so laamu ngu wallani en ko fati e ko ballal timmungal aɗa huuli eɗen mbawi dañde ko ɓuuri ni coronavirus o ayi pandémie min ko pandémie question ma no waɗi importance ay pandémie wonto tolnoto ay virus o ko warata yimɓe ko seeɗa sa ƴeewi par rapport e yimɓe maayoɓe virus o ko seeɗa même pas 10% ko heddi ko fo aɗan ko warata ɓe heege walla haare saabu yimɓe ɓe ma jaa ha mbayano koɓe ɗum ɗo ɓe natti wonde yimɓe eyyi par ce que neɗɗo yaltat boowal no woppi ɓiɓɓe mum no keyɗi il faut ko yiiloyo ko ñammini ɓe so hawre ma ɗe jogui ndugguma somo wawi warnema o warete o ƴetta ndugguma walla o fiima o ƴetta ndugguma donc yimɓe jahat ha gontata ko des animaux yimɓe ɓe haqqillaji jahat donc wonto pandémie tolnoto ko virus oɗo virus corona guel ɗo coronayel hay dara watta ko probléme hakkude men ɗum noon nag pour wasa arde il faut que jaɓen confinement total jaɓen ɗum saabu ɗum ɓuuri wonde moins grave ceerno Alassane hande neɗɗo so sohli guentel walla sohli resde walla ne yiiɗi yaade makka walla ma wat feere ha yiilo ha daña kalis o ha régla probléme on ɗon so tawi a wiyama ya jooɗo galle ma balɗe 14 15 walla balɗe jonte 3 yiilo wat ƴeew moyen no dañirta ko ñamɗa mbaɗa e nder galle ma hono no mbaɗirno tonoɗa so tawi ko guentel so tawi goɗɗum taki mi wiide noon c'est que en ngala solution au virus ko soldat dangereux mo gandanɗa hoorema a yi leyɗele mbaɗen e États-Unis hande Amérique hande oɗo kamɓe ɓuuri tampude Amérique e doole Amérique jogui ala fo New York hande ko yimɓe ne maaya tan toon
comme way ko ɗum buubi ni buubi tan a faami donc enen ne Italie kadi sen jooɗima ɗo eɗen goya no enen neɗɗo chaque jour yahat no ƴeewoya ko ñaami en naggam nangam kono laamu ngu kadi ene foti wallude de non laamu ngu ƴettat foti ƴettude ko disposition mum c' est à dire normalement min cikkomi ko chaque chef de quartier hannde aɗa wawi wadde liste e nder quartier ma hol galleji gandanɗa hoore ma kamɓe ɓe mbawa wadde stocké koɓe ñamata pendant 2 semaines normal chef de quartier ne andi wa quartier mumen justement ɗum noon sah force covid 19 hannde moɓe payi o mo laamu ngu fayi o eɗen poti hannde no foti lelorade ni ha ko gandanɗa kadi hewɓe ne kuula ɗum ni hoto huwade hen mbasa hebde goɗɗum ɗum noon fof kadi laamu ngu ne foti darade hen ha nanna hen non laamu ngu hewɓe ɓe gandanɗa hay armé o ene daara no fewi ene mbaɗa surveillé ha foof rewa lawol foof ma ar mais nag force covid 19 o ganda nak kalis o 1000 milliards uji wona ko daride woni ko yilete heɓaka taw min hade mi wadde yakaram e on ɗon kalis mami ƴeew d' abord ko joguimi taw moyen jam mi ɗumina ay hande jamanu totolɗen ɗo hay goto koto miijo ɗo e mo wuuri miijo d' abord holno mbaɗiten sauvé saabu sa ƴetti kalis ma a mofti mbiya non ɗum ɗo ma gas joɗɗano sa renaki affaire nde naate ma naate galle ma après kalis mo moftuɗa o a naftorta ko ɗum vraiment yewtere nde weeli no fewi ko dokkaten ɗon e waktuji en ɗi hannde gasi danaka vraiment amin beltanoma no fewi Aliou Boly aɗa woni mo ganduɗa gandal muɗum ne fati ko urgence spécialiste en urgence complexe gandiren ɗum noon aɗa woni to fondation Ceerno Amadou Baro également amin beltanoma no fewi amin mon également onon yeɓannoɓe min guila nden ha joni bandiraɓe télévision Futurs Médias wiide moon tan yon ndento no fewi ko laamu ngu wi ko ɓe gandanɗa joguiɓe gandal mumen ene fati ko fati e cellal ko mbimon foof mbaɗe ɗum par ce que ɗum noon wawi wallude men hannde ha mbawen habde o coronavirus en jii ko wone wadde e leydi ndi en jii ko wone wadde également e leyɗele goɗɗe no foof en jii maayoɓe hen en jii hannde économie ko fati e leyɗele ɗe foof hannde ene kuuli so yeehi ni ha coronavirus o gasi holno poti darorade ɗum noon fof mbiɗa sikki noon ɗum ɗon laamuji ɗi ne mbawi poti wadde ɗum préparé guila joni ko gandanɗa kadi so coronavirus o ari Allah walla men ha yawa gasde ha enen foof mbawen dartade no fewi économie ji men ɗi mbasa kadi ko wiyete ko yande e leydi ha ɓeydo darade enen foof noon ɗum ɗon foof ko enen mbawi wallodirde e koye men balluɗo mbiɗo ne walla mawɗo leydi foof a funti hoorema ko hoorema ballata wona mawɗo leydi ballata mais ko hoorema ballata ɗum noon enen foof mbaɗen feere tan ha nanggodiren ballodiren no fewi goto foof jooɗo galle muɗum gussen yahodirde nde gussen kadi dente ɗe gussen kadi salmodirde e foof ɗum noon foof seɗen mbawi rentade ɗum dentoɗen ɗum en jii hannde Sénégal holto yarate ñagotoɗen Allah tan kono kono professeur uji men hono professeur Moussa Seydi no wi ni e woɗɓe kadi waaɓe hono makko ni hannde e chloroquine eɗen jogui hen ni eɓe mbiya ɗum ko ene jogui hen yakar no fewi yo Allah wat feere ha yakar on noon wasa tasde enen foof ha hakkillaji men ɗi garta enen foof jottoɗen kadi ha nanggodiren ha leydi men to jiɗɗen yettoto foof yetto toon ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe yeɓannoɓe guila nden ha joni on jarama Allah jarama ha gongol so Allah jaaɓi